Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, en ngarti kadi hannde firo deftere Lahdari e ɗemngal Pulaar. Hannde ko ƴiiƴam ɓesngu, ina wonde waktuuji, ko ɗeen dame ɗiɗi njanngaten hannde. Ƴiiƴam ɓesngu. Ƴiiƴam ɓesngu wayi ko hono ƴiiƴam fiilayru ni, denndaangal ko ɗum haɗata, ko ɓuri heewde heen ko balɗe 60. So ɗam dartiima, ko adii ɗum, hay sinno ko ñande o jibini nde, yo o looto lootngal, o juula. So ɗam artoyii, so tawii wonii balɗe 15 walla ko ɓuri, yo o anndu cakkitiiɗe ɗam arde ɗam ko fiilayru fuɗɗitii ɗoon. So timmaani balɗe 15, yo o lim balɗe ɗe o heɓi ɗoon fof, o watta ɗum e balɗe ɗe o heɓnoo ɗe, o timmina ɗum ƴiiƴam ɓesngu ɗam. Damal waktuuji. Waktu cuɓaaɗo tisbaar ko gila dirtugol naange e hakkunde hoore haa huunde fof fota e mbeelu mum. Takkusaan ko ɗoon fuɗɗi haa naange fuɗɗoo sooyɗude. Tisbaar e takkusaan fof ndenndi waktu ƴoŋtorɗo. Waktu majji ƴoŋtorɗo ko haa naange muta. Futuro waktu mum cuɓaaɗo ko fodde ko ina juulee tan wondude e sarɗiyeeji mum. Geeƴe waktu mum cuɓaaɗo ko fuɗɗi ko nde mboɗeeri keddotoondi caggal naange yehi haa laaɓi, ɗoon fuɗɗi haa tataɓal jamma gadanal. Futuro e geeƴe fof waktu mum en ƴoŋtorɗo ko haa peeral fajiri. Waktu cuɓanaaɗo subaka ko gila peeral fajiri, ɗoon haa gite laaɓa. Waktu mum ƴoŋtorɗo ko haa naange fuɗa. Woni yoɓde njuulu ko juulde waktu o nde ƴoŋtorɗo mum ɓenni. Wa amma juulde mo ɗo suɓaa ɗo haa e nder coñtorɗo makko, walla ƴoñtorɗo makko, ko e waktu e njuulɗa. Ko e waktu e njuulɗa. Kala neeɓnuɗo njuulu haa waktu mum cuɓaaɗo ɓenni, on dañii bakkaat mawɗo. So wonaa tawa noon ko o jejjitɗo walla taw ko o ɗaaniiɗo. Naafila juuletaake caggal njuulu subaka haa naange ɓamtoo, e caggal juulde takkusaan haa futuro, e caggal peeral fajiri, so wonaa tawa noon potnooɗo waɗde darɗe jamma kisa ɗaantorii, omo waawi juulde ɗeen darɗe hade makko juulde subaka ko adii naange ina fuɗa noon. E almaami juma sahaa nde jooɗii e dow gannguneewal mimbar, ɗoon kadi naafilde ina haɗaa ɗoon. E caggal juulde juma haa joomum yalta e juulirde he. Noon musidɓe tedduɓe, kaalen ɗo kadi haa ñalnde wonde ngarten heen. Mi salmini on, mi yetti on, mani on, jaafoɗon kadi e konnguɗi ɗi ndonkumi haalde haa feewa ɗi. Yo Allah rokku en faamde.